So Sada Amar ina tawtora wondude Samba Sako. Eɗen tawta kadi sehil men, giɗo men Diallo Amadou Saydou mo duɗal Garta Maare walla mbiyen kadi duɗal Gaynako. Jogini en ayawo o ko Alassane Samba Sow mo duɗal Gaynako. Bandiraɓe meɗen noon hewɓe yettere Gueno ina ngari no mbiɗen ni ina kawrite fiilede lefol ngol. Yiɗɓe noon yaadiɓe, ñagotonoɓe kala saaha yo lefol finde jimi Pulaar waɗe. Ina ketto no beltoro ɗum ko wayno sehil men giɗo men, Ceerno Abdoulaye Ganda Dia mo Nouakchott. En teddinirimo fiilede lefol ngol wondude Oumar Sadibou Sow mo Jolof Guerere Ali Boun Ndiaye, koye dingiral yiɗɓe jombol Pulaar jeeya, kono noon e kayne Diallo Wayli Sambe, sehil men giɗo men toon to leydi men koye yiɗɓe jombol Pulaar jeeya e nden fedde. Hono sehil men kadi giɗo men jaadiɗo men Dia Ousmane Amadou Annabi Youssouf wondude Diallo Djiby Abdoulaye, ko sehilaɓe ko yimɓe yaadiɓe en tawtora ina ardi kadi jombol Pulaar sehil mum giɗo muɗum Abdoulaye Amadou Moydi Ba. Miɗen gardi ina tawtora fiilede lefol men finde jimi Pulaar. Bandiraɓe hewɓe nanɗo yettere Allah waɗi hen, ɓen keɓani tongude ɗumumen kono kadi lefol finde ko laana. So waɗama ko ɓurti tan debbat en jiiɗa junnade haala he hande no fewi jiɗɗen